تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بك استعنت فاعني وعليك توكلت فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جودها إن وصوتنا do dina jawmirawo subhanahu wa ta'ala en laran wasiyo e annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko accani ummatore mako fodde ko nden en laran wasiyo e jawmirawo subhanahu wa ta'ala ko wasi jeyaɓe mako e takle mako. Allah wi walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah wi haqiqa mi wasi ben wonɓe yeeso moɗon hokkaɓe debte kamɓe wiyete yahuda be nasara wa iyyakum enon noon onon ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama onon bo mi wasi on. Allah wi ɗume o wasi en an ittaqullah kule jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɗo wasi e jawmirawo subhanahu wa ta'ala wasi ummatoje artunoɗe be ummatore sakitinde fon ummatore meɗen. Allah wi en kulamo ngam kulol jawmirawo subhanahu wa ta'ala
kanjon hisnata bi adama ha sare duniya do be alakhirah fu kanjon bangtata daraja bi adama ha duniya do be ha alakhirah fu dume on wiete kulol Allah dum kanju on bi adama dowtana umroje jawmirawo ko umri mo fu o dayta bo kale jawmirawo ko hadi mo fu to bi adama woni bannido o lati o kulo jawmirawo subhanahu wa ta'ala do wiete kulol Allah en nanan tummodi be do wiya en kule Allah ko wiete kulol Allah do dowtan go umroje Allah fu dayta bo kale mako fu de fodde bawde kanju annabi sallallahu alaihi wasallam wasino en o wiyen ittaqillaha haythu ma kunt hulu jawmirawo ha a woni fo wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan hule jawmirawo ha on woni funden tokkine kuude bodde bawo kallude ngam ha bodde may moyta kallude wonde be yimbe bo do gikkuji boddi do wasiyo jawmirawo subhanahu wa ta'ala wasiyen en hulamo non ayaje do de liman jangini en jotta kanje wiete wasiyo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha qur'an sahabo en wi bana ibnu mas'ud o wi ko moy joni yidi larugo wasiyo annabijo sallallahu alayhi wa sallam ka o wasi ummatore mako acci o wadi kashe mako do to no accini ummatore janga ayaje do tati de liman jangini en jottaro kan joni wasu annabi sallallahu alaihi wasallam o wasi ummatore mako kuje tilimde masinta woni ha ayaje man kanju jawmirawo wi annabi jo mudum qul yube ya an muhammad sallallahu alaihi wasallam wi ummatore maada kambe woni julbe ummatore annabi jo sallallahu alaihi wasallam bo kambe on nuddini ko jippina dow mako be do tabiti dow ton huwa kala ko umri be pat be wadan ko hadi be pat be daytan be do wiete ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam haqiqatan be do yakti debtere Allah yakti sunnanulado Allah sallallahu alaihi wasallam be do wiete ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam hisore nyalo mare darga ummatore mako don de hisata natore yite kayre woni tanajjulbe warbe baawo nuleki annabi sallallahu alaihi wasallam ha dukka darode dargal modibe ha usulu da'wa do yabe ummatu da'wa be ewnata be ummatore ewnirande hedi islam gam annabijo ewnitana julbe hedi islam to be sali nuddingo non julbe bo warbe baawo annabijo kala mo Allah hokki andal pat jawmirawo ebti alkawal be mako o yottina diina ha julbe o ewnatana julbe bo hedi diina kanjon tana julbe daga yande annabijo nula ha dukka darode dargal dum ummatore annabijo amma ummatu da'wa be wiyata be ummatore ewnande ngam ummatore ewnirinde hedi diina islam ande sali amma ummatore nde jawmirawo wolwanta aya kaado do wi annabijo wolwanande do kambe woni ummatul ijaba ummatore jaabinde annabijo nasti diina islam silmi jabi kado hutinira kayre woni enen julbe tokkibe annabi sallallahu alaihi wasallam jogi deftere Allah kayre Allah wolwanta do Allah wi annabijo qul wiube ya an muhammad wi ummatore maada woni ummatul ijaba ummatore jaabinde ko a ewnori be hermajum woni islama wiube ta'ala ngare Allah wi o wiya en wara kanko annabi sallallahu alaihi wasallam atlu ma harrama rabbukum alaykum ware mi jangina on ko jawmirawo modon harmini do modon ni Allah wi annabi sallallahu alaihi wasallam ware ya onon ummatore annabijo ware kedite nane nande de faamude jabugo hutinira annabijo ha jangana en ko jawmirawo harmini do meden hunde arandere annabijo wi Allah harmini do meden Allah tushriku billahi shay'a tata kawrane jawmirawo subhanahu wa ta'ala no hunde mayde fotifu shay'an qur'anu wi modi be lugha arabiyya modi be nahwu do wiya shay'an hado nakira fi siyaqin nafi tufidul umum wodi ko be wiata nakira be ma'rifa ha lugha arabiyya ha jangobe dina jangobe fannuwol nahwu ngal wobbe fere wiata lirabu jangobe fannuwol nahwu do andi ko wiete nakira be ma'rifa kanju modi be usulu tafsir
wi'ata to nakira wari ha siinga riwugo hunde ɗum ɗo huuɓa. Allah wi shay'an ko hunde koye nufata ni koye giɗi faamugo mana tata hawrana Allah no famɗiri fuu ngam mooɓi kala none shirku manga mawɗum be pamarum fuu kanjum tufidul umum ɗo huuɓi kala none shirku pat. Allah tushriku billahi shay'a tata hawrane jawmirawo no famɗiri fuu on waɗanamo kawtiɗɗirawo ha dewal on hawranamo on rewa hunde wonde feere ɗo ɗon none ha nder waɗoɓe shirku ɗon none ɗiɗi. woɓɓe feere ɗon ɓe ɗo rewa Allah ɓe ɗo hawrana Allah bo ɓe ɗo hawri ɗum ɗiɗi fuu. woɓɓe feere bo ɗon kamɓe ka ɓe rewata ko Allah ɓe hawranan Allah shirku tan non shirku bah ɓe mari ɗum ɗo may ɗiɗi fuu Allah wi en luncita ɗum tata en hawrana jawmirawo no foti fuu no ɗum famɗiri fuu. hunde on to laati nde dewal wi'ete ɗum dewal en ɗaɓɓitiran ɗum mbar jaari het jawmirawo ɗo dagata ko a firlita nde heeditana jawmirawo subhanahu wa ta'ala. en hosan misaluji seɗɗa. masalan bana do'a ɗum dewal. annabi sallallahu alaihi wasallam wi ad-du'a'u huwa al-ibada. do'a ɗum dewal ɗum rewgo jawmirawo. ngam majum ɓi adama wakkati to ɓanti juuɗe maako oɗo tora jawmirawo oɗo waɗa do'a ɗo oɗo rewa Allah on fu ngam dewal do'a may be hoore mum ɗo ɗum dewal. ngam majum do'a nde ɗum dewal ɗo dagata ko ɓi adama firlita ka heeditana jawmirawo subhanahu wa ta'ala mana dagata ko o toratana jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha do'a maako. kanjum Allah wiyata walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. jawmirawo ɗo mari inde boɗɗe tordemo be maaje. wa daru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Allah wi acce ɓen hawranoɓe jawmirawo heedi inde maako ɓe miilina ɗe kamɓe ɗo ɓe warjititte be ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa mana kalta Allah haltini ɓe bawigo waɗu boɗɗum miɗo laarama ɗum kalta Allah haltini waɗoɓe non. do'a ɗum dewal dagata ko en toratana jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kanjum annabijo wasino ibnu abbas o wimo wa idha sa'alta fas'alillah. to a toran toru jawmirawo subhanahu wa ta'ala. wa idha sta'anta fasta'in billah. to a ɗaɓɓitan wallinde bo ɗaɓɓitir jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɗum ɗo pat ɗum dewal. kanjum ɓi adama to toran o tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala ta o toratana Allah. o tora Allah banno Allah wi'en oɗo mari inɗe boɗɗe en torda mo be maaje. inɗe jawmirawo ɗuɗɗe masinta wari ha nder qur'anu be ha nder hadise wala mo andi limgal inɗe jawmirawo ne ɗe foti. amma ko lolli ha meɗen en wowi andugo enen ɓeɗo wiya inɗe jawmirawo tis'awa tis'un. woɓɓe kaɗo hunja ɗe fuu na ɗo tan woni inɗe jawmirawo. inɗe jawmirawo hertay haadi ha tis'awa tis'un la inɗe mako wala mo andi limgal maaje inɗe jawmirawo subhanahu wa ta'ala. amma cikay woodi goɗɗe feere o waddani en ha nder qur'an goɗɗe feere o waddani en ha nder hadis modiɓɓe woɓɓe feere waɗi tiiɗal wurtiniɗe ha nder qur'an be nder hadis hawri amma na 99 tan ɗe haadi. tabiti ha hadisol sahingol annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon no tora jawmirawo be inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. non oɗo tora inde jawmirawo ha do'are ma o wi wa bismika allazi sta'tharta bihi min ilmi al-ghaibi indak fi ilmi al-ghaibi indak. inde ma jawmirawo am ɗe a herti an tan andide ha andal gaybu. holli en inde goɗɗe feere ɗon Allah tan andi ɗo andinayɗe jeyaɓe maako. to andinayi en no en andiri ɗe ha en heɓta ɗe 99 holli en inde jawmirawo ɗuɗɗe. amma nder inde ɗe o waddi ha nder deftere maako ɗo a laara inde je yadata be haaje ma torda jawmirawo be may. kanjum lay walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ɗo mari inde boɗɗe tordemo be maaje. a laara ha nder inde may masalan ɓi adama aɗo mari haaje dokkal a yiɗi Allah hokke haaje ma aɗo mari haaje a hoosa masalan bana inde al-wahhab a wiya ya wahhab ya an dokkowo hokkam haaje am. ɗon woni tordugo Allah be inde maako. a laara haaje fu ɗo mari inde je leɓani ɗum. a yiɗi Allah hinnama enɗama masibo jippi dow ma wiya ya rahmanu ya rahim
ɗo leɓani ɗaɓɓititgo en ɗam jawmirawo hinnuye to a yiɗi o hokke ya Wahhab ya Karim a tordamo ko nandi banni inde fu ɗo mari ko leɓani haaje muɗum kanjum on modiɓɓe wiyata hani julɓe anda inde jawmirawo subhanahu wa taala e manamaje ha anda no tordatamo kanjum en mbiyen hoosi misalu do'a ɗum dewal tata en tora ko luuti jawmirawo to en toran mo en tordamo be inde maako boɗɗe banno o wi en laara inde je leɓani haaje meɗen en jangane en torda jawmirawo na bo sey en waɗana ɗum limgal en wiya en tasban limgal ni adadul anbiya'i walli adadul mursalin walli 303 walli 17 la nde en wi ɗum dewal kam en ɗo andi qa'ida dewal ha dina islama qa'ida dewal ha dina islama dagata ko ɓi adama wadda rayi muɗum ha to dewal kam ngal hoosete ha source islama ɗo mari source en ɗo mari source ha en ho'ata dina men kanjum modiɓɓe wiyata masadiru tashri source ha en hoosata sharia meɗen source ha julɓe ali sunna wal jamaa hoosata sharia muɗum ɗum kuje tati alkitabu wa sunna wal ijma ɗum ha deftere Allah e hadiseji cahiɗi tabitiɗi daga nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e ijma pottal modiɓɓe ɗon source dina meɗen ngam majum to a toran Allah may ɗo lortu a laara qur'anu a laara hadis a laara pottal modiɓɓe est ce que woodi haɓe wi inde kajare ɗo a tasbande adadul anbiya'i ko adadul mursalin a torda to a heɓi ala ra'si wal ayn hutinir ɗum dina to a tawi ɗum wala ha qur'anu ɗum wara ha hadise modiɓɓe fottay dow ton dayu kanjum wiyete bidu'aku to a waɗi bidu'aku bo a heɓrata ɗum mbar jari het jawmirawo plutôt hakke a heɓata Allah nangirte be majum ngam majum to en toran mo may hey a wiya ya Wahhab marra gotel walli ya Wahhabu ya Wahhabu ya Wahhabu habli min ladunka rahma ya Rahmanu ya Rahimu irhamni ya Azizu ya Ghaffaru intaqim li banni a tordamo be inde ɗeɗo a ewnare walli bo a janga du'aje tabitiɗi ha sunna no Allah sallallahu alaihi wasallam a lutta waddugo haaje maɗa ɗoɗo ɗo misalu do'a may ɗo to a firliti ka heedi tana jawmirawo ni a hawranimo a waɗi shirku annabijo wiyen oroy jangina en wasuyeji mako alla tushriku billahi shay'a tata hawrane jawmirawo no foti fu to a ummi jemma a tori malaika en walli a tori ginnaji aɗo tasba inde ginnaji walli inde malaika en walli inde annabo en walli inde sahabo en ɗum ɗo pat ɗum shirku ha do'a ngam a toritana jawmirawo hawranimo shirku bo ɗo wonna liɓa kugal ɓi adama ngal o huwi fuu ngam majum derdaɓe se en gata hakkilo shirku ɗum to ɓi adama ukki dow ton kugal ngal o huwino ha ngendam ma ko sali pat liɓake mana ngal wonni warti mbar jari may pat wonni wala ko luttiri ko petel compteur ma ko warti 0 ha mbar jari ko huwino fuu ko juuli ko suumi ko zakki ko hijji ko waɗi sadaka istighfaru salatu do annabijo la ilaha illallah kala dewal ngal o huwino pat wonni jawmirawo subhanahu wa taala wi la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin ɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam Allah wolwanta de annabijo be margo mako imanako e teddugo daraja mako het Allah wimo la in ashrakta toni a hawrani jawmirawo waɗi shirku la yahbatanna amaluka jawmirawo liɓan kuuɗe ma wonna ɗeɗe fof wala takunanna min al khasirina lata nder rusɓiɓe to annabiyo sallallahu alaihi wasallam on wi'ama banni holli enen kase en sofna hoore en reena ɗo annabijo on wi'ama banni kanko ka o yeddata ko Allah o hawranta ko Allah Allah yaafimo wo boofima ko artuɗi be cakitiɗi fof inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima Allah wi omtinimo omto bangungo mango ngam ha yaafamo junubaji mako artuɗi be cakitiɗi fu Allah yaafi to kanko mo Allah yaafi on wi to hawrani Allah kuuɗe mako wonnan kam holli enen Allah wolwanta holli en ɓi adama se wata hakkilo shirku ɗum ɓi adama ayna o anda ɗume wi'ete tawhidi ɗume wi'ete shirku ngam tata o ukka dow shirku ngam to ɓi adama ukki dow shirku en wi kuuɗe mako pat wonni
kanjum jawmirawo subhanahu wa taala wiyata hadise wol sahingol ya an ɓi adama law ataytani bi qurabi l ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. Allah wi ya an jeyangel am wondo a wari a fotti be am ɓawo waade a waddi gedde hakke dedey ko fotata mbeɗu leddi dedey ko fotata mbeɗu leddi fo hakke on ɓi adama waddi. En wiyay duwala ɗo tan ko Cameroun tan de, en wiyay Afrique tan, en wiyay Europe ko Asie tan, en wiyay Amérique tan, leddi no ndi foti mbeɗu leddi mana dow duniya ɗo fuu ɗum gedde on ɓi adama may waddi ɗe ɗo juugi ha ɗe towi. Nden o wari o hawranay jawmirawo o waddi tawhidi. Allah wi la laqituka bi qurabiha maghfira, mi hokkete yeru gedde ɗe a waddi may yaafuye. Amma sharɗiwol may ngol gotol, o wara o hawranay jawmirawo. Holli en tawhidi ɗo banno modiɓɓe wi ɗum ɗon ha nder hunde teddinta misanu ɓi adama ha darorde darngal. Ngam majum waɗi to en lorti ha tarihi islama en tawa annabijo sallallahu alaihi wasallam o jooɗi ha Makka duuɓi noye waɗi Makka duuɓi 13. duuɓi 13 o waɗi ha Makka ɗo en tawata aya ngota ha Makka wi yimɓe juule walli suume walli itte zakka walli hijje walli hokke sadaka, wala aya may. Ayaje makkinkeje cak haala tawhidi tan wolwata. ɗume en famata ha ɗo holli en tawhidi ɗum hunde himmiɗinide masinta. To nde himmiɗay annabijo joɗata duuɓi 13 oɗo jangina ɓe tawhidi tan, duuɓi 13 tawhidi tan oɗo jangina ɓe, sey nde ndi gasi ha ɓernde maɓɓe. Kanjum wodi ɓe wiyata ngam ɓi adama to tawhidi gasay ha ɓernde maako, umroje Allah marata daraja ha maako. Kaale jawmirawo bo surgiltamo haɗa mo ukkugo dow gedde. Ngam tawhidi ɗum andugo daraja jawmirawo subhanahu wa taala, andugo mangu maako, andugo teddungal maako e sembe maako e yangitidgo maako jeyaɓe maako. To a andirimo ɗum ɗo a hulanmo, a hormiɗinanmo, a teddinanmo. To umrima hunde a waɗan, to haɗima hunde bo a daytan. Kanjum en tawata yimɓe ɗate ɓe wala tawhidi fu wala ko yaali ɓe ukkugo dow gedde ko peete. Ha yettima woɓɓe ka wiya gedde ka waɗu ko a waɗi pat an ka nastan aljanna. ɗo ɗume muskila may? Asli asas muskila may tawhidi wala. To tawhidi wala ɓi adama ɗo oɗo bana dabbawa, oɗo fanya tan o do'ira heɗɗo o do'ira heɗɗo o do'ira heɗɗo o umma, oɗo fanya non. Kanjum en tawata yimɓeji ɗate jogiɓe bidu'aku fajira o wiyama hunde nde ɗo nde wonde ɗum hunde diina. Kikiɗe to intérêt ma ko waylti hoti et contraire ma wiyama je wiɗo fajira ɗo woɗay, je jotta je contraire ma on boɗɗum. Ko waɗi ngam oɗo tokki hakkilo mako o hutinirta, o jogiti hakkilo mako woni deweteɗum mako woni lawru mako. Banno Allah wi ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ayyay on jogitiɗo deweteɗo mako woni giɗaɗi mako na, giɗaɗi mako warti deweteɗum mako. Ko fottinimo fu kanjo waɗata ha dina. Ngam majum tawhidi ɗum derɗiraɓe sey en ayna ɗum. Ko en artata andugo ni en anda ɗume woni mana la ilaha illallah. Kala ko majjini ummatore julɓe hande fu soyde andugo mana la ilaha illallah. A tawa goɗɗo o dañama ha nder islama o yeeɗi ha waɗi duuɓi 70 78 oɗo wiya la ilaha illallah muhammadun rasulullah. To a ƴamimo noyi mana may o anda, ɗuɗi heewi. To a ƴamimo noyi mana la ilaha illallah muhammadun rasulullah o anda. To en hoosi misalu en jooɗi nder julurde jotta ɗo ni, ɓe wiya mo wiyay mana la ilaha illallah pat wurtata. Allahul musta'an, wurtoɓe famɗa. En julɓe bo nder islama ɓe dañi en la ilaha illallah muhammadun rasulullah ɗo bo ɗum danrangal on ngal ɓi adama andata ha nastira diina be may. Kile nastugo diina may laati a anda ka diina ma may na laɓata. Nga kanjum woni fondation diina. Annabijo nde janginno en wiyen diina ɗo mari fondation, ɗo mari dangrange. Dangrange bo ɗum fondation. Julurde ɗo fondation on joginde ha étage je dow ɗo dari. To fondation wala nde darata. Banni islama bo fondation je annabijo jangini en ɗo to daray islama may darata pat yirban. Kanjum woni tawhidi la ilaha illallah muhammadun rasulullah. ɗuuɗi heewi eɗen kako en fini en tawi fuu a tawa ɓeɗo jangina la ilaha illallah ɓeɗo wowna la ilaha illallah
wala laamiɗo sey Allah ni en maninirta ɗum wallina noon ni yimɓe pat maninirta la ilaha illallah wala laamiɗo sey Allah la ilaha illallah wala diskinowo sey Allah la ilaha illallah wala maynowo wala yeeɗinowo sey Allah banni en ɗo maninira la ilaha illallah kanjum waddani en muskila ngam en famay mana la ilaha illallah may na noon annabi o sallah sallam maniniri la ilaha illallah na noon sahabo en ma ko famiri mana la ilaha illallah ngam wala laamiɗo sey Allah wala riskinowo sey Allah wala maynowo sey Allah wala yeeɗinowo sey Allah ɗum ɗo ɗo ɗum tawhidur rububiyya ɗum tawhidur rububiyya on kanjum mana la ilaha illallah ha men en ɗo kosa tawhidur rububiyya en maninira ɗum tawhidul uluhiyya ha ton en dérapi en wonni ngam majum o nanta modiɓe ɓe feere wiyata yimɓe maninoɓe la ilaha illallah banniɗo heferɓe makka fu ɓuuri ɓe andugo mana la ilaha illallah hada sahih gonga amma to ɓe woli banni yimɓe wiya noyino a wiyata kefero bo ɓuuri julɗo la se en fama mahallu nisa en fama ɗume en yiɗi wiigo na wiigo kefero ɓuuri julɗo la kefero ɓuuri mo ha point gotel la en ɗo wolwina ngendam mako fu ɓuuri mo ha point famugo mana la ilaha illallah c'est vrai heferɓe makka ɓe laatinoɓe gouraychinko en ɓe araɓɓe ɓeɗo fama qur'anu kanjum nde annabijo wari wiɓe qulu la ilaha illallah tuflihu mbi'e la ilaha illallah on kisa nde ɓe faami mana la ilaha illallah ko ɓe wi annabijo a jaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab ɓe wi annabijo deweteɗi min mari labbi heewi suudu kaba ɗo fuu ɓeɗo mari lawruje daygol lawruje riskingo lawruje wadgo jahangal lawruje ɗaɓɓititgo ɓikkoy lawruje ɗaɓɓititgo jawdi lawruje ɗaɓɓititgo jamu lawruje ɗaɓɓititgo ɗuma pat ɗo mari haaje mum lawru fu be haaje mum ɓe waɗi ɓe wi annabijo kadi deweteɗi ɗuɗɗi ɗo moy fu be ko efti a howa pat a yowana goɗɗo goto deweteɗo ma goto a wi min hokkita probléme ji ɗo pat ronda kam wawan bo kay minin mi wawata haala ɗo ɓe wi inna hada la shay'un ujab a waddi hunde kaye fiire masinta ko waɗi ngam ɓe andi to ɓe wi la ilaha illallah ɗo se ɓe pusa labbi maɓɓe ɗo fo ngam ɓe fani mana may ko waɗi ngam mana la ilaha illallah no annabijo janginiri ummatore la mabuda bi haqqin illallah ɗo woni mana la ilaha illallah wala deweteɗo be gonga sey jawmirawo ɗo woni mana la ilaha illallah en paami daga hande moy fu wata hoore mum mana la ilaha illallah wala deweteɗo be gonga sey ɗum ɗo ɗo ɗum wara qayduɗo sey wara wala deweteɗo be gonga ɗo sey wara dole to nanon mana may darata wala deweteɗo be gonga sey Allah kanjum nde heferɓe makka faami to ɓe wi wala deweteɗo be gonga sey Allah ɗo dole sey ɓe applique to ɓe applique bo nangi dole sey ɗo lisma ɓe sey ɓe pusa labbi maɓɓe ɗo lisma ɓe tata ɓe toratana Allah ɗo lisma ɓe tata ɓe tora ginnaji ɗo lisma ɓe tata ɓe tora malaika en ɗo lisma ɓe tata ɓe doggitira goɗɗo ko moye sey Allah nde ɓe famino noon ɓe wi annabijo waddi hunde kaye fiire wala no ɓe accira labbi maɓɓe nden hande a tawa enen julɓe goɗɗo oɗo wiya la ilaha illallah o toran malaika en jemma o waɗa ha timmere ni o desina o winda jibrilu haɗo mikailu haɗo azrailu haɗo israfilu haɗo o waɗa muhammadu ha caka aboubacar oumar ousmanu ali deweteɓe noya mari jeenayna ko sappo an feere ma a wi bo la ilaha illallah wala deweteɗo be gonga sey Allah mana kanko may tan a rewata tora malaika en tora ginnaji tora sahabo en tora annabo en ɓeɗo ɗo pannaɓe toreteɓe jawmirawo on woni toreteɗo ɗo woni mana la ilaha illallah wala deweteɗo be gonga sey Allah to a andi wala deweteɗo be gonga sey Allah deweteɗi holli deweteɗi ɗon jur islam a yankiray ɗum nga rewoɓe nayi ɗo rewa nayi malaika en ɗo rewa malaika en rewoɓe ɓiɓɓe adama ɗon ɗo rewa ɓiɓɓe adama rewoɓe mayɓe nder gabrije ɗon ɗo rewa mayɓe nder gabrije rewoɓe annabo en ɗon ɗo rewa annabo en amma fuu ɓe ɗo rewra ɗum dow fewre kanjum en wi la ilaha illallah wala deweteɗo be gonga sey Allah Allah on tan ɗo rewre dow gonga deweteɗi ɗi en limti ɗo pat ɗo rewre dow fewre nde ɗiɗo rewre dow fewre bo wala ko ɗum nafirta ɓi adama holli sey Allah may tan on ɗo rewre dow gonga to a rewimo kanko tan ɗon a faami mana la ilaha illallah nden nden muhammadun rasulullah bo
kanjon woni a nuɗɗini annabijo nulaɗo ɗume mana a nuɗɗini o nulaɗo ɗo fu manama yimɓe jurfama e kanju ukkini en dow bido akuji to a nuɗɗini annabijo ɗo o nulaɗo ɗo lismima kadi se a yaktamo dole ma to ni aɗo nuɗɗini kanko ɗo o nulaɗo daga allah allah nelimo yerɓimo doma lismima wajibi doma se a yaktamo kala falande a falata ha dina ɗo fu kala dewal on a yiɗi ɗaɓɓitirgo mbar jari ha allah be magal fu se a dara a ɗaɓɓita annabijo waɗi no na waɗay ɗo on woni mana muhammadun rasulullah may annabijo ɗo o nulama dow moye dow meɗen ngam ɗume ngam o jangina en dina ha en yaktamo ɗo on muhammadun rasulullah holli ɗo kam ko a watta ha dina fu se a ɗaɓɓita a yiya annabijo waɗi no na ɗum ɗo ha qur'anu na to ɗon a waɗa to wala a dayta ɗo mana la ilaha illallah rasulullah to en faami ɗum ɗo ɗo en daytan shirku en ɗo wiya wasiyo annabijo wi allah tushriku billahi shay'a tata hawrane jawmirawo subhanahu wa ta'ala no foti fo en wi shirku ɗum liɓan kuuɗe ɓiɓɓe adama se en daya ɗo wasiyo arandere annabi sallallahu alaihi wasallam wasi en ha ayaje ɗe ɗo nden jawmirawo tokkini wiwa bil walidaini ihsana nden non saaroji bo on woɗana ɓe woɗana saaroji kanju ɗowtango saaroji nanana ɓe kala ko ɓe wi fuu ɗowtana ɓe lesana ɓe walla ɓe tata ɓamta sawtu dow maɓɓe ma sakko ha wiya jokkiran be maɓɓe sakko ha wiya ɓamtan juuɗe tappa ɓe allah wi wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfid lahuma janaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira allah wi wala taqul lahuma uffin tata wi saroji ma ko uff modi ɓe wiyata tata ɓamtu sawtu dow maɓɓe to aɗo yewta be saro ma to sawtu ma ko ɗo tawi aynu sawtu ma an ka sawtu ma lesa sawtu ma ko ɓamtugo sawtu dow sawtu ma ko ɗo fu ɗum soyinde wato teddingo mo e hormingo mo haqqe saro teddi masinta kanjumen tawata ha qur'anu kala nde allah wolwi haala haqqe mum haala tawhidi paɗo tokkina haqqe saro ɗum ɗo hurfotiri bana ha ɗo laari annabijo wi qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an o wi wa bil walidaini ihsanan mubasharatan tata hawrane jawmirawo no foti fu woɗane saroji hakke haqqe saroji teddi tum jawmirawo hawran ɗum be haqqe mako kanko allah ha o holla mon haqqe saro teddi ɓi adama dole se o ɗowtana saro mako ngam saro kañum yari bone dañi mo waddi mo ha duniya yari bone mawnini mo sakko dada kañum ɓuri marugo haqqe dininta baba banno tabiti ha sunnanulaɗal sallah sallam ha hadisewol sahingol ibnu mas'ud yo ƴami annabijo sallah sallam ɗume on ɓuri mbar jari annabijo mo salatu fi waqtiha juulugo ha wakkati muɗum tata sabbitina wakkati o ƴami annabijo thumma ay annabijo wimo birrul walidain hoti ɗowtango saroji annabijo wimo ɗowtango dadama ha ton hadisewol may herti ɗowtango dadirawo nden baba tokki kanjum wodi ɓe wiyata dada ɓuri marugo haqqe dininta baba ngam kanko ɓuri yargo bone ɓinguel kanko ho'ata ɓinguel ha nder reedu mako lebbi 9 oɗo yara bone may o wara o daña ɓinguel daygol en ɗo andi no saɗiri o joga ngel o mawnina jemma to ngel woyni o fini o ɗanatako kanko suklanta ngel yiiwa ngel loota ngel aynagel ngel ɗume fu to ngel ñawi o ɗanatako kanko ɓurata yargo bone magel dininta baba kanjum kanko ɓuri marugo haqqe kanko ardinteya haqqe saaro ha nder sababuji ko watta ɓi adama yangite ha darorde dargal soyde ɗowango saaroji muɗum soyde nanangoɓe saaro to wima hunde ko a yiɗa ɗum ko a tawi tanamay on woni intérêt ma dikkanama a acca jawɓirawo wattitante hayru ngam saaro ka dole se ɗowtana ɓe se nanana ɓe se lesana ɓe hakke haqqe saaro teddi jawmirawo subhanahu wa taala o wi wato wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa allah ɗo wolwana tana julɓe ɗo saaro en ɓe allah wolwanta aya kaɗo modi ɓe wi saaro en tana julɓe heferɓe ɓe juulata kamɓe on allah wolwani haɗo allah wi wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma to ni ɓe tiiɗi ɓe habdi ha a hawrana jawmirawo a waɗa shirku tata ɗowtan ɓe haɗo kam
amma Allah wi wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa sobirɓe maɓɓe ha dow duniya no woɗi ɗo saroji tana julɓe Allah wolwanta dey bana masalan goɗɗo Allah hokki mo islama o silmi o laati o julɗo saroji mako ɗo ha kefera ko silmay kamɓe fu islama umri mo o woɗana ɓe lay wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wondu be maɓɓe ha duniya dow ko woɗi ɗo to saroji tana julɓe wolwante modi ɓe wi saroji julɓe ɓuri henan go ɓe teddine ngam goɗɗo julɗo mona saro ma tan ma islama umri en teddina mo en hormina mo en walla mo sakkonta saro haqqo sare ɗum tedduɗum kanjum woni haqqe saro timmata ko ɓawo wade maɓɓe hakke haqqo sare teddi to ɗo ha ngendam mako dole sey a nanana mo a ɗowtana mo a walla mo a enɗa mo a yelana mo juutugo gurdam fu modi ɓe ɗo wiya ha nder ɗowtango saro tata a yelana mo wade o maña law be non wakkati to o maayi bo haqqe mako timmay kanko saro dada be baba fu to o maayi dole sey haqqe mako ɗo lutti dow ma a waɗana mo do'a ko ndey Allah mi yaafu saro am hinnumo hokkumo aljanna siwtin mo hisnumo yiite ɗum ɗo ɗo dole ɓi adama fannu oɗon nder ngendam mako nder hakkilo mako o tokka waɗango saroji mako do'a to maynama kanjum Sufyanu Thawri wiyata ɗon ha nder alama ko waɗata goɗɗo laata o salihijo to o juuli o wari ragare julde mako o jangi attayatu o jangi salatul ibrahimiya o molti kuje nayi ɗe annabijo umri mo molta o waɗana saro mako do'a ɓawo ɗon to o waɗi kuje ɗeɗo ɗo nayi ɗo oɗon nder salihi en oɗon nder yimɓe salihi en holli en saro kawa to kala nde a juuli fo a waɗana ɗum do'a kanjum Sufyanu Thawri sappata haɗo wakkati joyi a juulata wakkati joyi ɗo fu to a jangi ɗum ɗo a timmini a waɗana ɓe do'a holli en saro ka yejjitittake ha ngendam meɗen ngam kamɓe on Allah waɗi sababu gurdam meɗen ha en wara duniya dole sey en teddina ɓe ɗo ha nder haqqeji maɓɓe ɓawo wade maɓɓe ha nder haqqeji maɓɓe ɓawo wade maɓɓe en gaɗana ɓe sadaka ngam sadaka hewtan mayɗo a itta sadaka hokka waɗa anniya mbar jari ndiɗo mi yiɗi ndi hewta baba am be dada walli a wasana ɓe ɓulndu a waɗa wakfu dow inde maɓɓe sadaka kala mo wari yari ndiyam may pan mbar jari may hotana ɓe ɗum ɗo ɗo ɗum ɗon nder haqqeji saro ɓawo wade muɗum waɗana ɓe do'a waɗana ɓe sadaka ɗum ɗo ɗo on nafata saroji meɗen ɓawo wade ɓe ɗum ɗo ɗo on bo nafata mayɓe meɗen fo ɓawo wade amma ɓurna ɗuuɗi heewi fu enen julɓe hande nde en dérapi en sotti do lawol dina en waɗa ko nafata en nafata mayɓe men a tawa goɗɗo feere mayɗo maako maañi na duuɓi hande oɗo jooɗi suklani kanko ko nafatamo ko nafata mayɗo ɗum ɗumeji en ɗo mari ɗabiya ha meɗen ko ɓe wiyata ɓulhuwa waɗane mayɗo ɓulhuwa eya ɓulhuwa marra tattati warra marra sappo e goho goho woɓɓe ka wiya kanjum mayɗo ñamata ɓe ima mayɗo ɗo ñamana a waɗantamo ñamdu woodi mayɗo meeɗi ñamugo to oɗo ñama ka to maayi en irdamo be ñamdu kadi ɗoɗo ɗo ɗum bidu'aku tabitay ha sunna en wino dewal pat si a lorta lara qur'anu umrina annabijo waɗina modiɓɓe fotti dow ton natto ɗo ɗon a waɗa to wala a dayta to a waɗi non ɗo goo ka waɗi bidu'aku ɓe windinima hakke ɗiɗi bo mayiɗo ma profitay ngaɗum yottatamo ngam a waɗi hunde nde wala ha dina nde firlititi annabi sallah sallam wi man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddu ko moyjo feƴƴini ha dina amin ɗo hunde nde laataki nder dina may nde ruɗɗitittende to nde ruɗɗitama bo nde hewtata ko mayɗo ma en bo a heɓrata ɗum mbar jari ɗum ɗo ɗo may to en lorti en tawi ha qur'anu en tawata wala ha ayare may woni Allah wi en waɗana mayɓe ɓul huwa wala ha hadisehol sahingol tabiti annabijo wi en waɗana mayɗo ɓul huwa nafanɗo en lorta ha debte meɗen fikkuɗe en jangata ɗo ni daga lalari ha asmawiyu ha yay isiya ha risala ha muhtasar khalil ha qawaninul fiqhiya wala ha en tawata babuwol mayɓe haɓɓi ɗum babuwol waɗango mayɓe na kitabul janais ɗon en ɗo janga ha debte fikkuɗo babuwol janaisa ɗon modi ɓe jangini en mayɗo ɗo daga to o wari mayugo ko en longintamo no en watta to mayɗo maayi no en yiwirtamo no en hasnirtamo no en juulirtamo ha en yaha en iramo en garta ɗum ɗo ɗo pat ɓe jangini en tawata ha ɓe waddi kalimawol gotol haala ɓulhuwa to ɗum dina no ɓe waddanan en ɗum modiɓɓe meɗen kamɓe jangini en ɓe waddani en dina law kana hayran la sabaquna ilay
to latino ɗum khayru wallahi ɓe artanen ha majum. Imam Malik en ɗo andi mo be yiɗgo sunna, o sati masinta ha tokkugo sunna nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O wi en kala moy fu konngol muɗum hoosete lornete sey jawmu gabrire ndeɗo. O sappi gabrire annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo waali ha nder julurde Madina. Mana konngol mako hoosete to yaadi be deftere Allah, to yaadi be sunna nuraɗo Allah, to yaadai be deftere Allah be sunnaɗo Allah lornete sakkine hoosatake. Ɗum ɗo may to ɗum khayru en tan Imam Malik wolwi dow masalawol may ɓe windini en ha defte holli en ɗum wala. ɗo hunde nde en ɗo waɗa nafay en enen nafay mayɗo men. Non hunde wonde feere en ɗo waɗa nafata en nafata mayɗo men. Eɗo wiya ɗum fidawu ha men ɗo. Ɗum ɗo pat kuje lolliɗe ha men. Ɓe wiya ɓe waɗana mayɗo fidawu. ɗume ɓe nufata fidawu ko wiyete alfida ha luga arabiya kanjum woni sootugo goɗɗo. Kanjum wiyete fida ha luga arabiya sootugo goɗɗo. Masalan ɓe nangi goɗɗo ɓe maɓɓi ha pursina, gomna wi wadde million 3 on sootamo on hokka gomna ha ɓe yoofamo. ɗo on misalu a sooti goɗɗo. Derraɓe useni mi ƴama mon ƴamolle, won mo yetti sootugo ɓi adama ha Allah to mani Allah nangi mo? Enen ɗo en yetti sootugo ɓi adama ha Allah? En yetti? En yettay. Kuje je en tasbata en wiyata fidawu may ɗo Allah ɗo mari haaje maje na? Kuje je ɓe sendata limgal may an joguni tasbaɗo. Mi tammi to en hutiniri hakkilo men ni hey men, to en wi sootugo goɗɗo ɗo sooteteɗo ka to a sooti mona haw hissa kanko kam to pursina to nange go o teta o heɓa liberté, ɗon avantage mako kanko kam. Mo a sooti ɗum ha mako bo ɗume avantage mum? Kayum bo ha profita be ceede je a hokki ɗum a sooti mo may ɗo ko ɗo avantage mako, haw naftira be ceede may. Allah ɗo mari haaje dewal men na? Allah ɗo mari haaje tasbohoy men ko len tasbata ɗo? Wallahi Allah wala haaje men. Allah wala haaje dewal men. Dewal ɗo en ɗo rewa ngam hoore men enen on, na ngam Allah. Allah wiya hadisol gudisinkol sahingol, ya onon ɓiɓɓe adama, on hewtay torrugo am sakko ha on torraɓi, on hewtay bo nafugo am sakko ha on nafami. En hewtay nafugo jawmirawo sakko en wiya dewe men ɗo nafa Allah, nden ha en waɗanamo ha o botora be may o soota mayɗo men. Wallahi ɗo appal hakkilo on woni ha waɗoɓe non may. Hakkilo tan to a hutiniri ni a faami mana fidawu ha luga arabiya andi ɗum sootugo goɗɗo, a andi bo sooteteɗo ma ha heɓa liberté, mo ɓe sootata ha mum bo ha profita be ko ɓe hokkata ɗum, a andi Allah wala haaje dewal men. Kanjum to a lorti ɗum ɗo bo a tawata ɗum ha Qur'an. Annabijo waɗay, yimɓe ɗon no maya jaman annabijo, sahabo en mako jurmaño juuliɓe o iri o waɗaniɓe du'a, woodi hen tawi o waɗaniɓe gulhuwa, woodi hen tawi o waɗaniɓe fidawo ha o soota ɓe. Wallahi ɗum wala, na ɗum dina derɗiraɓe. To ɗum dina kam sahabo en artanno en ha majum, imam en mawɓe ɗo artanno en ha majum, en tawan ɗum ha nder defte. ɗum ɗo bayna qawsayni kuje wonde en ɗo waɗa, en wiya en ɗo do'ana saroji men, ase ɓe naftiray be do'a may, ɓe naftiray be ko en gatta fu duuɓi ɓe profitay. Holli en daga hande en finta en waɗana saroji men ko nafata en, gam en wi haqqe maɓɓe ɗo lutti dow men ɓawo wade fu en gaɗana ɓe do'a. To a yiɗi na sey be luga arabiya, a wiya Allah am yaafu saaro am hinnuɓe, hokkuɓe aljanna, yafanɓe boofi maɓɓe, hisnuɓe yiite, ɗo ni heƴi hewtanɓe. ɗo ni ɗum do'a Allah on a tori, na dole si a torda be luga arabiya. To yiɗi ɗum fulfulde, to yiɗi ɗum hawsare, to yiɗi ɗum wolde ko irada ndeyere, wi Allah am yaafu saaro am hinnuɓe Allah am, hokkuɓe aljanna, yaafuɓe boofi may, ɓamtu daraja maɓɓe ha saare aljanna. ɗum ɗo ni heyima. Ko ha ragare tahuye a waɗan modiɓɓe wi dagan ɓi adama waɗa do'a be fulfulde ha ragare julde. To o jangi hattayyatu, o jangi salatul ibrahimiya, o jangi kuje nayi ɗe annabijo umri mo o molta dagan o waɗa do'a be fulfulde to o wawata luga arabiya. Amma ko ɓuri hanugo o waɗa be luga arabiya, kanjum ɓuri. Amma to o wawata bo o waɗan be wolde mako nde o wawi fu, amma hani o ekkita luga arabiya o waɗa be luga arabiya, kanjum ɓuri. ɗum ɗo en fintana ɗum, en waɗa ko nafata en, enen nafa saroji meɗen. Annabiyo sallallahu alaihi wasallam ɗo tokki wasa en, qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Woɗane saroji moɗon, wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. ɗo woni hunde tatabre nde annabiyo sallallahu alaihi wasallam wasi en. ɓawo witata en hawrana jawmirawo, en ɗowtana saroji meɗen, o wi wala taqtulu awladakum min imlaq.
tata mbare ɓiɓɓe moɗon ngam hulugo talakaku. Allah wi nahnu narzuqukum. Allah wi wala taqtulu auladakum min imlaq. Tata mbare ɓiɓɓe moɗon ngam hulugo talakaku. Allah wi nahnu narzuqukum wa iyyahum. Min on riskata on, min on riskata ɓe kamɓe bo. Ha aya got ka fere nahnu narzuquhum wa iyyakum. Min on riskata ɓe kamɓe, min on riskata on onon bo. Ha ɗo annabijo wasi en tata en bara ɓiɓɓe meɗen ngam hulgo talakaku. Ko waɗi ngam annabijo tawino ha jaman mako heferɓe Makka ɓe ɗon no mbara ɓiɓɓe maɓɓe ngam hulgo talakaku. Goɗɗo to dayi ɓikkoye rewɓe o yaha o ira ɓe ɓe yenɓe, ɓe wasa ɓe ho'a ɓinguel getel ni ɓe wasa ɓe wata ɗum nder leddi, ɓe sudda leddi ɓe dilla. Ɓe wiya ngam ɓiɓɓe rewɓe to mawni ɗo ɓinguel debbo kayuma tampuɗo nde huwata ha jogami min, ɓe acca ɓiɓɓe worɓe yeeɗa ɓe mbara ɓiɓɓe rewɓe. Yaake feere ɓiɓɓe wormay fu to ɗuuɗi ɓe mbara ɓe acca seɗɗa ngam tata ɗuuɗa, way ngam hulugo talakaku tata ɓe ɗuuɗa o heɓay ko jogra ɓe. Ɗo ɗo ide heferɓe jaman annabijo marino. Walakin ma al asafi sadid, ma al asafi shadid, en tawa hande enen fu ide may wari ha men enen julɓe. Yimɓe ɗon jur ɓe wiyana se ɓe limita dayigol. To ɓe limitay dayigol ɗo, to ɓikkoy ɗo ɗuuɗi ko ɓe ñamnata ɓe. Allahu musta'an. So inde famugo dina. Allah wi noy nahnu narzuqukum wa iyyahum. Jawmu risque on eptanima o wi kanko riskete an be maɓɓe fu, ɗume amarta susi, ɗume amarata susi. Moy jogi risque duniya, moy jogi magasin kile risque duniya, jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Oɗo jogi miftahu ghaib, oɗo jogi miftahu risque uji, a anda ko warata yeeso. Ngaybu ko warata yeeso Allah foti maɓɓitine yeeso a riska. Nden goɗo wiyama ndikka o limita daygol ɗo na tata ɓikkoye may ɗuuɗa ɗum waddan talakaku. Ɗume bo ɓe wi ngam spécialiste en nasara en jooɗi waɗi recherche, ɓe wi jotta kuuje ñamdu ko leddi produisata himɓe ñaama ɗo, to ɓiɓɓe adama accay daygo en désordre, bana ɓe ewnata ɗum désordre, ɓe ewnata ɗum kamɓe kam. To ɓiɓɓe adama accay daygo en désordre yeeso ɗo wartan ko leddi produisata yottay heɓugo yeeɗoɓe dow leddi may, nden ka wakkati may ɗo na ɗumani waɗan weelo waɗan dow leddi. Allahu musta'an. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi en ha aya qur'anu noy, o wi en leddi ɗo je mako o wi risque ɗo oɗo jippina ɗum de fodde haaje ɓiɓɓe adama. ɗume waɗi yimɓe recherche may ton mbiya muskila ɗo ngam ɓe wala dina. To ɓe ɗon no mari dina ɓe andi jawmirawo ha mako risque woni, o wi bo risque may ɗo oɗo jippina ɗum de fodde haaje ɓiɓɓe adama o jippinta ɗum o ɓukka non noon. O wi ɓiɓɓe adama ɗuuɗi bononda, to jippini ɓe jawdi ɗo yelwiti ha ɓuri sembe pat ɓe wuykan warta ɓe ɗo yedda mo be maari. Ngam majum o wi oɗo jippinina ɓe de fodde haaje maɓɓe o jippinta. To haaje ɓeddi o ɓeddina ɓe, to haaje ɓeddi o ɓeddina ɓe, to haaje usti o usta. Laare derɗiraɓe misalu jotta jaman men en woni ɗo ni, jawdi no sankitiri jotta, ɓoyma ni jawdi wonnona duuɓi 30 saliɗi ni jawdi wonano bana woni jotta ɗo. Duuɓi 30 saliɗi masalan a tawa goɗɗo ha noro ɗo mari nayi ɓuray tokkere woore nayi nogas e joyi 30 be ɓawo yeɗirta ha o maya oɗo waɗa haajeji mako pat. Boutique ɓuray gotel o mari, paɗe tan o filata o fe'a paɗe danko a dowala o kasa iyalu mako pat ɗo ñama. Ɗo haaje men wakkati may deydey non woni Allah maɓɓitin men. Jotta laari a tawa goɗɗo ɗo mari nayi 3,000 amma ɗi heyatamo, to a yimo a sodatamo dala 10. Goɗɗo ɗo mari camion ji 30, to on fotti kanko artata sinkingo ma probléme ji. O wiya mota do'i, mota ɗo charge wartay, chauffeur wujji gasoil, oɗo ɗo waɗi ni recette wartay. An mayma a probléme no watta Allah jarribitama be probléme en, alagama be Allah woɗay. Dole Allah waddine yimɓe je jarribitte an bo, to a yiɗi ha sukaɓe ma woɗa ɗo, an bo a woɗa be Allah. An ma a woɗay be patron ma, a yiɗi sukaɓe ma woɗa be mana, waɗata ko. Patron ma Allah kanko hokkima jawdi ma, a respectay réglement ji mako, a ɗowtanay umroje mako, a dayay kaale mako, an a yiɗi sukaɓe ma ta wujje. La, an bo a woɗa be Allah. Allah hokkima jawdi ɗo, ƴamayma a yoɓa mo, o ƴamima tan a ɓoosa dow dina mako. Dina ma a ɓoosay, subaha ɓe seetina aɗo ɗani se to nange fuɗi a ƴummata a juula, a wiya yiɗi activité ma woɗa sukaɓe ma pat darta, waɗata ko. An ma a woɗay be Allah, danragal islama je
dina may ma darnay ɓe seetina aɗo dogga a wiya wallahi miɗo sukli julde bo daɗan juulo wona an ka seto mi timmini ha jam mi hawrade mi juula an ma alaga ma woɗay ɓe jawmirawo wala no yimɓe je woni less ma wooɗa kanjum modiɓɓe salafinkoen salunoɓe ɓeɗo wiya wakkati kamɓe ɗo to ɓe yeddi Allah ɓe sotti dow lawol ɗo handa bawa maɓɓe be ha ɓikkoye maɓɓe be arew maɓɓe fuɗɗata famugo ɗum yande to yi debbo mako fuɗɗi telɓugo mo ha saare ɓe fuɗɗi jokkirgo fuɗɗi safugo mo ɓikkoye mako o wolwa nanata o wa'anda bawa ɓamta kosɗe ni wiya dillata sey ɓe lorta ɓe wiya min heɓti probléme ha woni toy min seli lawol Allah on Allah jarribi amin be komin mari ɓe hota julurde ɓe aɓe nafa darɗe ɗi ɓe tuuba ɓe lorta dow lawol Allah ɓe lora e tawa kuje go pat ɓoosi debbo ɓe warta ɓe tawa deƴƴiti ha saare ɓinguel deƴƴiti to e fooɗi dabbawa ni ɗowti ɗo on woni enen en famay hande probléme men accata ɗo ɓedda kala nde a tawi a heɓi probléme ha ngendam ma pat probléme may ɗo ha dina ma on woni lortu a larta dina ma Allah yi wala nudiqannahum min al adabi l adna duna al adabi l akbari laallahum yarjiun Allah yi mi mettinan on yangada pamara ga en yangada makka yelika on lorta Ibnu Abbas wi yangada pamara ha ɗo woni jarroboje ha saare duniya Allah jarribire be debbo ma nanantama ɗowtantama jarribire be ɓiɓɓe ma ɓe wona ɓe délinquant en jarribe be jawdi ma tum probléme ɗo dow maari yimɓe hirititta to waɗi bannigo a tawa ɗuɗɗum ha nder meɗen lore a yana nder shirku o wiya kay ɓe ɗaɓɓitinan wato modibbo ɗum par joni haɓe yaɓe waɗanamo daf'u be jalbu o yawa ɓedda asar dow asar o waɗi asar jawdi majji o wa ceede fayinta o yara o wiya modibbo huwanamo kadi modibbo ka to wawi huugo ha hokke kam o huwana hoore mako kanko heɓale ceede je a hokkimo ɗo ka to na appal hakkilo kana ɗum risque mako on oɗo tefa kanko bona to o yetti foɗugo risque hokke kam pourquoi o foɗanta hoore mako directement o heɓa kadi ano ɓuuri idgo tininta ɓikkoye mako be hoore mako na en kutinirta hakkilo men derɗiraɓe to o yetti foɗugo risque o riskine kam o riskina hoore mako letta on kanko o marana warta suka mako wonmo wañi yimɓe pat huwamum na wonmo yiɗi kayum ka jooɗa se ɓe hokka ɗum on tum ñama moy funa yiɗi wonama e giɗa to o yetti waɗingo ma heɓa ko waɗinale hoore mako kanko o waɗinayi hoore mako se o waɗine kanko bo je a yoɓatamo o waɗine ɗona kanjum on geɗal mako kanko fu a heɓtayi oɗo tefa risque mako wona toon na to o yettino waɗugo ka o waɗina hoore mako amma goɗɗo feere ka wiyete on ɗo wiya banni amma na min ɗo yiya bo ha maɓɓe min ɗo yiya ɗo jaaba la masalaji mayɗi feere feere derɗiraɓe haala jaabugo feere haala Allah umri haɗi bo feere se en faama Allah haɗi yawgo ha buude annabijo haɗi ha hadiseji sahiɗi ko ɗuuɗi to ɗum dina annabijo waɗanno huynanno yimɓe daf'u be jalbu sahabo en waɗanno ɓe ɓuri en andal imam malik shafi abou hanifa ahmad en meeɗay nanugo ha ɓeɗo huyna yimɓe irada kuuɗe ɗe ɗo to ɗum dina ɓe artanno en ha majum kanjum kana ɗum dina kanjum kam ɗum moyen de vivre on mallu en ɗo waɗa moyen de vivre ay bo ɓe ɗaɓɓitay deydey no Allah yiɓe ɓe vivira jaabugo ka jaaban ngam to lorti on laari ha qur'anu ha tarihi ummatoje salunoɗe kala hunde on nde Allah haɗi pande maran jarraba jaban jaabugo kam o yano waɗinama ko wattama e jaaba a heɓa haaje ma amma Allah nanguetenga Allah umrayma a tefra haaje ma hetton Allah umrayma a waɗira noon a yaha waɗi jaban to en laari a umma to e salunode kala hunde nde Allah haɗi pan maran jarraba laare issa bani israila wonnoɓe sera maayo Allah wiyata wasalhum anil qaryati allati kanat hadirata albahr إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون Allah yecci en issa maɓɓe ɗo o wi yimɓe on ɗon no a sera maayo Allah haɗi ɓe ngawgo liɗɗi yande asawe kamɓe yahuda en sey ɓe waɗi hiila ɓe waɗa tuufa ɓe waɗa saw daga jum'are kikiɗe ɓe wara ɓe fala asawe liɗɗi nasta alat ɓe wara ɓe hoosa ɓe wiyana min ngaway asawe alat on min waɗi jum'are on min gaɗi saw alat on min hoosi liɗɗi asawe kana min yahay maayo kamɓe on bo wari waɗi ɗum ɓe waɗi hiila banni may to ɓe waɗi ɗo ko waɗi ɓe waɗi noon daga yande alat ha wara jum'are ɓe yiyata liɗɗi sam liɗɗi pat hota ha les ndiyam dekka ha les yande asawe liɗɗi pat wanga ɗo waali dow ndiyam banni babal mere a warana nanga be juuɗe fo nga Allah haɗi ɓe ngawugo yande asawe ɗo kanjum o jarribi ɓe o umri liɗɗi may ɗi wara ɗi waala dow ndiyam banni yahoɓe buude bo Allah jarriban ɓe a yaha buude may huwane jaban bien sir
kala hunde nde Allah haɗi pat jarribore mara wonan ha may nafsu ɓi adama yiɗan ɗum to waɗi hunde may bo to ɗum hunde torde o heɓan non en laara sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam wakkati Allah jippini aya ha suratul maida harmini dow maɓɓe loohugo kuuje ladde to ɓe harmini ɓe ɗo dilla makka waɗugo umra ko hijju wari ha tafsiru modiɓe tafsiru wi sahabo en may ɓe wi wakkati to ɓe harmini ɓe timmini ɓe waɗi dow puccu maɓɓe ɗo goɗɗo oɗo jogi labbo maako mbe walay nde wara wallina hoorem ɗo ñañira be labbo may heɓa o mbaranga o yana ha probléme laare jarriboje kusel ladde pat ɓadita wara ɗo yaada maɓɓe daga to e wurti madina ɗo tokki ɓe bana ɗum nayi maɓɓe ɓe ɗo dilla feere ɓe wi goɗɗo ɗo jimmiti labbo mum ni hunde ladde wara waɗa ni ɗo ñañira be labbo may ñaña ha dilla ɓe falata ngam kala hunde je Allah haɗi yimɓe pat ɗum maran jarribore ɗum fesante bo a laara ɗum da ɗum ɗo aɗo heɓa misalu may banni buude kuɗo bo Allah haɗi ɗo a wiya min ɗo yaha ɗo waɗa bien sir waɗan ga Allah jarribi mon be may heɓa o nangama to a accay en tokka deftere Allah sunna no Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam tokki wiya en wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yatama wal masakin wa bidil qurba nde jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri en ha ɗo en ɗowtana saroji men ɗo woni asli bi adama saroji muɗum ngam ha maɓɓe o ifti Allah umri en woɗana asli meɗen nonnoon o umri en woɗana ko en woni asli mum bo kanjum woni ɓiɓɓe meɗen e leyol meɗen ɓadigol bana derɗiraɓe ɓiɓɓe kamɓe bo Allah umri en woɗana ɓe en enɗa ɓe bana ɓikkoy ɓe ɗo mari haqqe dow maɗa an saaro sey a jangina ɓe diina a holtina ɓe a ñawda ɓe a ñamna ɓe ɗum ɗo ɗo fu dole sey ɗum waɗa amma ɗuuɗi heewi hande julɓe a tawa ɓe suklanan ɓiɓɓe ɗo ɓe suklanan koltal maɓɓe e ñam maɓɓe e ñawdugo ɓe haala diina maɓɓe ɗo ɓe faalay kanjum on bo woni asli ko yimɓe artata aynugo ngam diina ɓikkoye ma to a aynayi a jangini ɓe ñalomare dargal ɓe laatan ɓe konne en ma yawma yafirru lmaru min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani yande ɓi adama doggata derɗiraɓe maako ɓeɗo ɗo pat Allah umri en woɗana ɓe ɓiɓɓe e saaro e derɗiraɓe en woɗana ɓe en wonda be maɓɓe dow wato ko yerdinta Allah a tawa goɗɗo ɗo waɗa hallende ɗo waɗa geddal ɓe ɗo wondi walli ɓiɓɓe maako walli derɗiraɓe maako wolwata o wiyana to mi wolwi ɗum waadana min dikkanama on waada Allah yerdama ɓe wañe dow Allah tikkinama wañama yimɓe yerde kanjum ɓe wiyata to a wondi be yimɓe sey a wasa ɓe kanjum Allah wiyata wasotire dow goonga wasotire dow muñal ɓikkoy ɗo sey a jangina ɓe diina ngam to diina ɗo a janginay ɓe ñalomare dargal ɓe nangete ha yeeso jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɓe hiitotiran ɓe ma ha yeeso jawmirawo ɓe nangete ɓe wiya Allah am baba janginayno amin diina Allah am dada suklay jangingo amin diina to ɓe nangama ɓe hisay bo an bo a hisata ngam anon woni sababu majjingo ɓe non non derɗiraɓe ma sey a orienta ɓe heedi woɗi heedi diina non non gondiɗɗiraɓe wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba Allah wi en woɗana ɓe kamɓe bo wala taktulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum Allah wi tata en mbara ɓiɓɓe meɗen kanko riskata en enen be maɓɓe fof en mbino annabi sallallahu alaihi wasallam wi en ha hadisewol tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawma al-qiyama annabijo wi te e rewɓe dañoɓe marɓe gikkuji boɗɗi annabijo wi en te e rewɓe dañoɓe marɓe gikkuji boɗɗi nden nasara bo wi en limita daygol yeeso ɗo seɗɗa to en accay daygo ɗuɗɗum ɗo weelo waɗan dow leddi mo ñamnata wonɓe dow leddi bo wiyen oɗo jippina risque leddi ɗo deydey haaje jeyaɓe maako holli en to en ɓeddi o ɓeddana en to en ɓeddi o ɓeddana en ɗuɗugo yimɓe waddata ko talakago amma kamɓe nde ɓe nuɗɗinayi alahira ɓe nuɗɗinayi ko nulaɓe Allah waddi kamɓe ka ɓeɗo yiya vision je hakkilo maɓɓe tan ɓeɗo yiya production leddi ɗo famɗita yimɓe ɗo ɗuuɗa bien sira vision hakkilo tan kam c'est normal ragare ma a wiyan weelo may waɗan amma to a nuɗɗini a andi jawmu risque on wiɗo jippina risque de nde fodde haaje yimɓe a wurti probléme annabijo wiyen en daña rewɓe en te'a rewɓe dañoɓe marɓe gikku boɗɗum holli en annabijo wiyen ɗuɗɗina daygol o wi ko waɗi
ngam ha o ɓura ummatoje fuu ñalomare dargal ɗuɗugo yimɓe nga ñalomare dargal annabo en to ɓe wari an ɗuɗugo yimɓe ɗo fu ɗum daraja on ha maɓɓe kanjum annabi jo wi enen ummatore mako en te'a rewɓe ɗiɗi tati nayyi en ɗuɗɗina daygol ha ummatore mako ɗuuɗa ñalomare dargal o daɗa annabo en fuu o mara kanko waddata ummatore ɓurdude ɗuɗugo Allah bo wi tata en hula talakako kanko riskata en be ɓiɓɓe meɗen nahnu narzuqukum wa iyyakum Allah wi ɗo tokki wiya en wala taqrabu lfawahisha ma dahara minha wa ma batan tata ɓade gedde ñittuɗe kanjum wiyete jeenu heedi bangiɗum be heedi suuɗiɗum fof tata ɓade jeenu modiɓɓe wi ha qur'anu to a tawi kala hunde nde Allah haɗi pat Allah wiyan tata waɗe tata waɗe tata waɗe amma nde o wari ha jeenu ɗo wi tata ɓade ta ɓaduma sakkon ta waɗa wala taqrabu lfawahish tata ɓadite jeenu ma dahara minha wa ma batan tata ɓadite jeenu tata ɓaditama noyi tata ɓaditama na tata waɗu sababuji ko yarete a jeenama masalan darɗe tata dumnu darɗe ma ha dow debbo janannomo tegal ma wala dow mum ngam ɗum sababu ko foɗatama ha a yewta be maako to a dumni darɗe a ɓaditana tefa yewtugo be maako to a yewti be maako a tefa hallididgo be maako to a tefi hallididgo be maako bo sheyɗan wi debbo jananno be gorko jananno to ferwidi kangel woni tatabo maɓɓe ngel waɗan on narra to on narri bo on yahan on potta to on fotti bo jeenu ukkat kanjum sharia wiyen tata en ɓada ɓadugo may ɗo a maɓɓa dammuɗe ko foɗete yara fof tata ɓamtu gite ma a dumna ha dow debbo jananno annabi sallah sallam a wila arandere jeema ɗiɗaɓre bo dowma to aɗo yaha a yi debbo jananno a ɓamtinon noon a laari je arandere ɗo jeema on sharia dunganima wala ko ɓe windante to a itti giɗɗe ma a dilli saba to a dumni darɗe walli bo a itti a lorni ɗo bo warti dowma ɓe windante hakke ñalomare dargal Allah ƴamete ko gite ma laari e ko noppi ma nani ko juuɗe ma huwi ha toyi a fali palanɗe ma ɗum ɗo ɗo fu a ƴamtete ñalomare dargal terɗe may bo kanje warata wolwa ñalomare dargal yecca ko a wi na hunduko ma wolwata sakko a wi a suuɗan haala ma gite wiyan laari kosgal wiyan yaaɓi yahi jungo wiyan memi farji wiyan jeeni jawmirawo bo yangita Allah wiyan wala taqrabu lfawahisha ma dahara minha wa ma batan ko wangi heedi ko suuɗi futata en ɓada ngam wato suuɗugo waɗa geddal hunde on hallunde masinta ha dina annabi sallah sallam wiyena hadise on sahingol yimɓe woɓɓe feere ɗon ñalomare dargal ɓe wardan be kuuɗe boɗɗe ɗuwoɗɗe masinta kuuɗe boɗɗe daneje tal bana koseje amma ɓe nastan saare yite ɗum moyi en annabi sallah sallam wi ida halaw bi maharimillahi intahakuha kamɓe on to ɓe ferwidi be ko Allah haɗi fu ɓe ukkan dow ton ha ko suuɗigo to ɓeɗo yiya gite yimɓe ka machallah tabarakallah kanka o jeenata amma to o ferwidi be debbo ni o ɗaɓɓitiran ɗum hallede o wiya ɗum yatawomo ha babal ni ka jaha hôtel dayi ɗum ha fattude ha yimɓe anda sam walli bo ɓaragal lungu nasta yatawomo ha suudu ɓeɗo ɗo kamɓe on jawmirawo wiyata ya an jeyangel am a waɗiyam min on ɓuri bustugo ha nder yi'oɓe mana ɓiɓɓe adama ɓe Allah tagi kamɓe on a hulata ta ɓe yi'e aɗo waɗa Allah tedduɗo mawɗo mo tagi ma hokkima ngendam riskete hokkima pofɗe kanko naɗi kanko ɓuri bustugo ha yi'oɓe ma kanko ka andi ko nde oɗo yiyama a ñukki a waɗi fo oɗo yiyama ma wala ko yalima be darɗe mako kanko darɗe ɓiɓɓe adama on a hulata ɗo on a waɗi Allah kañum ɓuri bustugo ha yi'oɓe ma ɗum ɗo ɗum hunde hallunde masinta ngam yimɓe ɓiɓɓe adama yiyoɓe ma a hormiɗini ɓe kamɓe a huli ɓe a waɗata ɗum gite maɓɓe nga wujjowo wujjata yimɓe yiyata ɗum sey ñukka nder ñimre lappa jemma jemma lappa haɓe yiyata ɗum wara hosa jeenowo bo banni ha yimɓe yiyatamo o jaɓatako se o lappa o yaha ha dayi ɗum o yaha o jeena ɗum ɗo ɗo may ɗo yimɓe waɗoɓe banni ukkoɓe dow gedde to ɓe ferwidi be gedde may to yimɓe daayi giɗɗe ɓiɓɓe adama daayi ɓe ferwi ɓe yahi ha nokkure yimɓe andaɓe ɓe ukkan dow gedde ɓe ukkan dow guyka ɓe ukkan dow jeenu kamɓe ɗo Allah wi ñalomare dargal Allah liɓan kuuɗe maɓɓe pat wirga wala ko ɓe heɓata to ɓe waɗi ñalomare dargal Allah wiya ɓe onon ɗo on waɗino ha duniya jeyaɓe amon ɓuri teddugo dininta
nga kamɓe ka on hulanno on waɗata gedde giɗɗe maɓɓe to na on semtanɓe ko on hulanɓe min bo on andi ko nde miɗo yiya on ha on woni fuu to on ferwidi be gedde on ɗo ukka dow ton ngam may ɗo mi liɓi kuuɗe mon boɗɗe ɗe on huyi pat mi halkiɗe ɗe warti ɗe nafata malaika en hoaɓe yara saare yite derɗiraɓe en gatana ɗum hakkilo to ɓi adama ferwidi be geddal Allah o wiya nafsu mako ya an nafsu hulu Allah min ɗo Allah ɗo ɗelliti do am ɗo laarami min ɗo malaika en Allah ɗon be am ɓeɗo aynami ɓeɗo winda komi huwata to ɓi adama accay wadgo noon bo anda kuuɗe mako kam ɗe wirgeteɗe ñalomare dargal to ɓi adama wari kuuɗe mako wirgama bo sey yite saare yite ɗo bo yangade may ɓi adama wawata ko muñugo ñalomare woore tan wa inna yawman inda rabbika e alfi sanatin mimma ta'uddun ñalomare woore ha jawmirawo ha saare al-akhira fotan be duuɓi ujunere ha duniya mana to Allah wi yangi tan goɗɗo ñalomare woore ɗo duuɓi ujunere on oɗo nder yite ha duuɓi duniya moy wawata duuɓi ujunere oɗo nder yangada nden yite al-akhira ɗo yite may nge wala ha duniya ɗo peetel ha nder mage on ɓe hoy ɓe hokki enen ɗo hutinira holli ɓi adama sey hakkila wala taqrabu l-fawahisha ma dahara minha wa ma batan non jeenuɗo ɗum ɗon ha nder kuuje ɗe ustata barka ɓi adama usta risque ɓi adama itta annora ha yeeso maako nden bo dayitinamo hinnu e jawmirawo waɗa Allah tikkanamo ɗum ɗo ɗo pat ɗum masiboji jeenu hani yimɓe dayan wala taqrabu l-fawahisha ma dahara minha wa ma batan Allah wi dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun Allah wi ko jangguineno limtisali ɗo fu ɗo Allah wasi on ngam ha on kakkila onon jeyaɓe mako ngam ha on hakkila on wata hakkilo on hutinira be ɗum ɗo ɗo may ko Allah wasi on ɗo dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda annabijo ɗo tokki wasa en o wi wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan tata ɓade jawdi atimejo se be ɗum ko woɗi hatta yabluga shudda ha o hewta o ñuufa walli bo o mara hakkilo yotta jerugo jawdi man Allah umri en ha ɗo ha nder wasuyeji ɗi annabijo wasi en ɓi adama to laati atime en ɗon ha les maako ko wiyete atimejo bo ɓiɗɗo on mo saaro maako babirawo maako maañi o ñuufay oɗo wiyete atimejo ha sharia islam mo baba maayi na dada ka to maayi watta ɓinguel wona atime baba maako maayi o laati bo o ñuufay to baba maayi o laati o ñuufiɗo o mawni bo ɗo bona o atimejo ɓikkoye pamaro koye baba maayi ɓe ñuufay kamɓe wiyete atime en ɓeɗo ɗo annabijo wasi en wi en enɗaɓe wi en aynaɓe atime en ɗo aynugo ɓe ɗon nder hunde nde ɓi adama heɓrata mbar jaari tilimdi ha yeeso jawmirawo subhanahu wa taala ko waɗi ngam saaro maɓɓe mo suklananno jangirde maɓɓe e ñam maɓɓe e koltugal maɓɓe ɗo maayi kamɓe ɗo ɓe laati ɓe jurumɓe kanju to a ayni ɓe an mo Allah enɗete banno a enɗiri jurumɓe kanjum ɓe ɗo wiya ha nder kuuje ɗe jawmirawo hecciɗinirta ɓernde ɓi adama ɓeddintamo imanu wallugo atime en to a andi ha atime en woni walluɓe hokkuɓe koɓe ñaama to julde waɗi holtunuɓe ngam wakkati julde ɗo saaroji pat ɗo holtina ɓiɓɓe muɗum kamɓe bo ɓe wala saaro ɓe ɗo yurmiti a holtina ɓe kamɓe ɓe heɓa ɓe fawna ɓe wurta yande julde tata ɓe suna banno ɓikkoye pat fawni wurti ɓe suna ɓe numta baba maayi wala mo holtini ɓe to a seyni ɓe banni a nastini seyo nder maɓɓe a heɓran ɗum mbar jareɗi jawmirawo nonnoon to laati atimejo ɗon ha less goɗɗo oɗo ayni atime en Allah wi wala taqrabu mala al-yatimi tata en ɓada jawdi atime en illa billati hiya ahsan se dow ɗum ko wooɗi kanjum wodi ɓe wiyata goɗɗo to laati o talakajo sharia dunganimo o ñaama ha nder jawdi atime en may no o ñamirta mana to sefnini ɓe ko ɓe ñamata kamɓe ɗo to ɓe defi ñamdu may daganan mo o ñamandu illa billati hiya ahsan kanjum dow ko wooɗi may nga atime en may to laati nder jawdi maɓɓe ma on ɓe ñamata ha to ɗo sefninta ɓe ɓe ñama to o sefnini ɓe ɓe defi o foti o ñamda be maɓɓe ɗum ɗo ɗo on sharia duginimo o mema hatta yabluga shudda sey to o hewti o waɗi hakkilo o hewti aynugo jawdi maako a hokkitamo wadgo hakkilo e modiɓe ɓe feere wi sey to o ñuufi o baligi woɓɓe feere wi sey to o ciki duuɓi 30 woɓɓe feere wi sey to o ciki duuɓi 40 woɓɓe feere wi sey to o ciki duuɓi 60 ɗo pat konngudi modiɓɓe amma ko ɓuri sahago sey to o waɗi hakkilo aynugo jawdi na duuɓi ɓe baligitgo tan laarete
foti bi adama wala to balingiɗo oɗo mari duuɓi o wala hakkilo aynugo jawdi to hokkimo wonnandi pat o sankitani to woni banni a hokkatamo seeto o waɗi hakkilo a andi to a hokkitimo jawdi ɗo o jogandi o aynani ndi wonnatako o hiratako be mari o wonnandi wakkati may a hokkitamo sey bo a tefa seedoɓe wara seeda nda seede jawdi wayne ɗo ko wayne en ɗo mi hokkitiɓe ɗo wasi annabi sallah sallam a wasi wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga shudda wa awfu lkayla walmisana bilqist annabi jo wi en hebbina e terle bo do adilako kaɗo bo o wasi en filoɓe kuuje eta eta kuuje kiila kiila ɓe timmina e tergal ɓe hebbina ngam tata ɓe usta ngam ustugo e tergal ɗon nder gedde mawɗe masinta kanjum allah wiyata waylun lilmutaffifin alladina ida ktalu ala nnasi yastawfun wa ida kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadunnu ulaika annahum mabuthuna li yawmin adim yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin allah wi bone wodani wiyeteɓe ɗaffifina moyen ɗaffifina kamɓe woni ustoɓe e terle sifa maɓɓe allah sifi ha ayaje waroje ɓawoɗo alladina ida ktalu ala nnasi yastawfun to kamɓe on ɓe yahi fe'ugo ha yimɓe ɓe yahi etugo ha ɓe fe'ama ɓe hebbina haqqe maɓɓe ka ɓe timmina to ɗum kilo ma se kilo may cika to ɗum awo ma se ɓe ɓefta ɓe juuga ɓe juuga ɓe juuga ɓe joga ɓe juuɗe ɓe juuga ha heewa to kamɓe fe'ata kam to ɗum kasa kasa bo se hasre may mawna to ɗum waare bo se nde tekka nde mawna nde wooɗa to ɗum nagge bo se fa o sodata se wooɗa kanko kam to wari fe'ugo kam je mako ka se wooɗa o soda bo ɓe prix bustuɗum alladina ida ktalu ala nnasi yastawfun to ɓe wari sodugo kamɓe on ɓe wari etugo ka ɓe hebbina haqqe maɓɓe ka cika wa ida kaluhum to kamɓe on wari kiilugo aw wazanuhum ko ɓe etan bo yukhsiruna ɓe ustana yimɓe kanko ka to feƴƴiɗo o hosa haqqe mako fuu to wari sippugo kanko se o usta to ɗum awo ma se o tappango heedi les ha ngo muta bana derke en ɗon mi anda ɓoymaka ɗon no sippoɓe biriji ɓe tappa les gongon ha muta to nanon bo ɓe hoosa leeda ko carton ɓe tama ɓe lowa nder gongon etugo biriji a wara ha caka oɗo hippingel sigini to a wari gongon no wiyama c'est 100 francs o lowa wop o hebbina leeda a se reta gongon ɗo waɗi ne yoɗo ɗum geddal mangal masinta ustugo e tergal lowa gongon ko carton ko leeda ha nder gongon may ko bo awo bo tappa heedi les ha muta nasta hen nder heɓa usta to ɗum kilo je be jamdi ɗo bo yara kila wasinamo nder ton ɗo usta jamdi ma teddega may usta ko nandi bana ɗum ɗo ɗo ustugo e tergal masalan walli o filowo marori buhure fuu 50 kilo on société waddata oɗo mari jamdi je ɓe tufataniɓe nokka ɗo o tufa ha buhure fo usta kilo ɗiɗi dede kilo ko 3 kilo ha chaque fo warta 48 ko 47 kilo o mofta banni may ɗo ha buhuje seɗɗa fo wurtini buhure wonde feere ɗo fu ɗum ustugo e tergal walli o sippan kuje paquet bombom ɗo wurta bombom may ɗo wurta 50 pièces ha nder o wara o takkita o itta joyi ha paquet fo o waɗa be yite o lora o kola o yaha o mofta o wurtina paquet re feere ɗo pat hiila filoɓe ɓeɗo waɗa ko nandi irada may walli ɗum farine o fista ɓe usta seɗɗa walli ɗum butali ɓe fista ɓe usta seɗɗa ɗum ɗo ɗo pat ustugo e terle annabi sallah sallah wasi en wi en daya ɗum banni may ɗo wala taqrabu lfawahisha ma dahara min ha wa ma bata o wi en daya ustugo e terle wa awfu lkayla walmisana bilqist wa ida qultum fadilu nono annabi yo tokki wiya en to en walwan bo en gaɗa adilako ha bolle meɗen en mara adilaku tata en ƴatta aɗo yewta be goɗɗo a ƴatta a huɗamo a wiyamo ko mettata mo ɗum ɗo ɗo soyde adilaku ha bolle men en mara adilaku en wiya yimɓe ko wooɗi wa qulu linnasi husna allah wiye yimɓe bolle belɗe ko wooɗi ɗum ɗo ɗo ɓanda ɓe sallah sallam a umri en dayan wa awfu lkayla walmisana bilqist wa ida qultum fadilu walaw kana da qurba wa bi ahdi llahi awfu allah wi en alkawal jawmirawo bo en timmina alkawal ngal en ƴeftidi be jawmirawo woni to en wari duniya en rewanmo en ɗowtanan umroje maako en daytan kaale maako ɗum ɗo bo en hebbina alkawal may en timmina dalikum wassakum bihi la'allakum tadhakkarun allah wi ɗo bo o wasi en ngam ha en ciptora
nden annabijo Allah ɗo tokki wi annabijo wasane wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Allah wi annabijo sallallahu alaihi wasallam wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wiuɓe ɗo bo ɗum ɗatalamon ɓoosingal kanjum woni dina islama, kanjum woni qur'anu e sunnanu laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. fattabi'uhu tokkengal wala tattabi'u subula tata tokke ɗate majjinoje. Ngam annabi sallallahu alaihi wasallam hara gare ngendam mako o wi sahabo en mako taraktukum ala mahajjatin bayda layliha kanahariha la yazighu anha illa halik. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabo mako mi acci on do ɗatal lamgal tal, jemma magal e nyaloma magal fu fotan ha laaɓugo, wala mo sottata dow magal sai on halkuɗo. Kangal woni deftere Allah e sunnanu laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yande feere oɗo ɓe sahabo en mako o didini ɓe didol dartigol li o wallini o wi ɗo ɗo on woni laawol ngol mi acci on dow ton. O didi feere heedi ñaamo gurtiɗi ni, o didi goɗɗi feere bo heedi nano gurtiɗi ni, o wi ɗo ɗo woni ɗate sheyɗanu. O wi kala ɗatal pat sheyɗanu ɗo dari dow magal ewna himɓe ha yara yite. ɗatal ɗo dartingal ɗo kangal woni ɗatalam, kanjum woni deftere Allah e sunnanu laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. To on tokki ngal on ngal yaran on aljanna. Banno Ibnu Mas'ud wi nde pukaraɓe mako ƴamimo ngale walon ɗatal ɓoosingal Allah wi wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uɗo, o wi ɗatal may kangal on annabijo acci amin dow magal, dina ka annabijo acci di amin be may, kanjum woni qur'anu be hadise. O wi annabijo acci amin min ɗo dari dow hoore magal ha ngal fuɗɗi, seɓattora gare magal bo ha nder aljanna woni. To goɗɗo tokki dow ton ɗo yaha nasta aljanna may, to seli bo nastan ladde dilla yite aljanna ɗon ni yeeso mako. Ko sappata ɗo kanjum woni tokkugo deftere Allah ha kala ko a huwata fu e sunnanu Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah waggini enen dayta ɗate, fattabi'uhu wala tattabi'u subul, tata tokke ɗate. Allah wi wa anna hada sirati mustaqiman, laawol mako ma o wi sirati ɗatal gotal. Modi ɓe wi ngam gonga ka gotel los gonga wala ɗiɗi, gonga ka gotel ko ndey wala ɗiɗi, kanjum wi sirati ɗatal a mustaqiman ɓoosingal. Fattabi'uhu tokkengal wala tattabi'u subula tata tokke ɗate. ɗo mo wi subul ɗate ngam ɗate majjinoje. Kala hunde onde annabijo accayno sahabo en mako waɗay panna ɗum dina kanjum wiyete ɗate may. Ngam majum ɓe ada to yiɗi o tokka ɗatal lamgal ngal annabijo acci o yakta qur'anu be sunnanu Allah sallallahu alaihi wasallam, kanjum Allah wasi en wi en tokka tata en tokka ɗate majjinoɓe. Allah wi dhalikum wassakum bi, ɗo mi wasi on dow ton la'allakum tattaqun, ngam ha on hula jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɗo mujmal kuje ɗe en jangi ɗo kanjum wiyete wasu e annabiyo sallallahu alaihi wasallam ko accani ummatore mako, kanjum wasi ummatore mako ɓe joga daga en fuɗɗiri. Allah wi qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. ɗum ɗo ha yottira gare aya may ɗo ɗum ɗo annabijo wasi en joga wasi ma en hutinira. kanjum tabiti ha hadise on sahingol annabiyo sallallahu alaihi wasallam wi ko moyjo nder ummatore mako jogi wasuwe ɗo en jangi ɗo ɗum fu majum daga soyde hawrango Allah, ɗowtango saroji, enɗugo ɓiɓɓe muɗum e leyol muɗum e ɓaddinaɓe muɗum, cikingo alkawal ɗe en hooti be jawmirawo, nonnon hebbingo e terle, marugo adilaku ha konguɗi muɗum e kuuɗe muɗum, nonnon tokkugo wato ɗatal lamgal tata tokka ɗate bonniɗe. ɗum ɗo pat jawmirawo wasi en ɗum ɗo may. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moyjo jogi ɗum ɗo may paɗa ngeedam muɗum, o hutiniri o gasi dow ton ha o maynama dow ton, jawmirawo waɗan bar jari ma ko nasare aljanna. Holli en to en giɗi aljanna kam da annabijo holli en laawol aljanna, o wasi en bo en tokkaka. O wi en ko moyjo tokki wasu e ɗo o gasi dow ton ha o maayi, jawmirawo nastinan mo sare aljanna. E ko moyjo jogi wasu e may ha nder ngendam mako, nden o lori o waɗi aybe ha wasu e may ɗo feere o hutinira yo ukki dow aybe, nden o lorti yo tuubi daga o maayay ɗo bo jawmirawo yafan mo aybe may. To lorti yo tuubi daga o maayay ha nder kuje ɗe limti ɗo woodi ko anda o waɗi
walli bo o waɗi sheydanu estimo bana ko nandi bana shirku en limti bana soyde ɗowtango saaroji soyde endugo ɓikkoy bana jeenu bana soyde hebbingo éterle soyde timmingo alkawal tokkugo bidu'aku soyde tokkugo laawol ɓoosingol ngol Allah wiyen o waɗi ɗum ɗo may ha ngendam mako no ɓaawo anditi ɗum aybe o tuubi o lortani jawmirawo o lorti ya wasi annabijo may annabijo wi oɗo bo Allah yafan non goɗɗo waɗuɗo kuuje ha nder ɗeɗo ɗo may ɗe wurtintamo diina ko nandi bana shirku kanju ka wurtinan diina en wi liɓan kuuɗe ɓi adama fof kanju ka to waɗi o tuubay ha o maayi o dillowo yiite tan kanju ka ɓi adama habda tuuba daga mayay amma to waɗi kuuje gonɗe ga en shirku ko nandi bana jeenu bana ustugo éterle bana ko nandi soyde ɗowtango saaroji soyde tokkugo laawol ɓoosingol tokka biduwaku ɓaawo ɗon o maayi dow ɗum ɗo may kanko ka o tuubay o yake en wi annabijo wi o tuubi daga o maayi kanko ka Allah yafan mo ɗum ɗo yaafa mo wattitina mo kalluɗe may bo wartira boɗɗe enoy to waɗi ɗum ɗo may ko woni ga en shirku nga shirku ka to waɗi o maayi dow ton ka Allah yafe ko ka wala e to waɗi kuuɗe gonɗe ɓaawo shirku ɗo o maayi o tuubay kanko bo annabi sallallahu alaihi wasallam wi fiima ko ɗo heedi jawmirawo to Allah muñi yangita mo be gedde may to muñi bo yaafa mo nastina mo saare aljanna amma fannu o mañiri be tawhidi en wi fannu o waɗay hunde arandere ɗo shirku ɗo o waɗay ɗum o mañiri be tawhidi ɗo ka fu ɗo mari opportunité yaago aljanna to mañiri be tawhidi holli en derɗiraɓe tawhidi ka se en ayna banno en fuɗɗiri no en wi hunde arandere annabijo wi en alla tushriku bihi shay'an ɗo kanju ka hunde aynetede on jemma be ñaloma ngam en nani annabijo wiyen hadise on ɗo wasiya mako o wasi en ɗo goɗɗo toni maayi waɗay shirku kam oɗo mari opportunité foti Allah yaafa mo foti bo Allah yangita mo amma ko o yangitama o nastan aljanna kam kanko ka o nastowo ragare mako ka ɗum aljanna ko o yangitama fu to tuubi daga duniya ma Allah yaafi mo ɗo ka fu en wi to shirku ka waɗaka kuje luttuɗe ga en ɗo no waɗi to tuubi daga duniya Allah yafan mo to mayri be ma yo tuubay bo fakat to shirku waɗay ka o goɗɗo aljanna kam amma foti o tokkira gal yiite fodde ko ya aljanna ma foti bo o tokkirta ko gal yiite may o nasta aljanna direct ɗo woni aqida ahlus sunna wal jamaa ha yimɓe waɗoɓe gedde kaba'iraje ngam ha nder kuuje ɗe jawmirawo limtine naɗo wasi annabijo ɗo gedde kaba'iraje mawɗe ɗon ko nandi bana jeenu bana soyde ɗowtango saaroji non bana biduwaku soyde hebbingo éterle ɗo pat gedde kaba'iraje mawɗe amma fu annabijo wiyana hadise ol ɗo to goɗɗo mayri be maje kanje ɗo mayray be shirku ɗo kanko ɗo fiimako ɗo ha Allah wala mo yetti hitango mo goɗɗo mayɗo mayduɗo be kaba'iraje mawɗe amma tawhidi mako ɗo laaɓi ha aqida ahlus sunna al jamaa ɓe hitantamo ha saare al akhira ɓe wiyata o goɗɗo yiite ɓe wiyata o nastani yiite ɓe wiyata bo o dillan aljanna direct amma fakat ko gasi ka aljanna ka o tammi nastugo amma gal to tokkirta o yotta aljanna may ɗo on andaka foti o artira ha yangada Allah yangitamo dede fodde gedde may hetanamo jeenu o jeeni walli o waɗi bid'a je bid'a may daraja may yottay shirku nga bid'a ɗo mari darajaji bid'a ɗon daraja je yottata shirku kanju wurtinta diina ɗum kaba'irawal tan bid'a ɗon je wurtinta diina bo sam wirga diina goɗɗo warta ɗum shirku bid'a ɗo mari daraja ɗo mari marati to bid'a mako may yottay daraja shirku ɗo o fe'inte heedi jawmirawo to Allah muyi yangitamo to muyi bo yaafamo non jeenu non ustugo éterle to Allah muyi yaafamo ngam tawhidi mako wiya mi yaafi jeyangel am yaaremo aljanna ngam oɗo mari tawhidi ko en famata ɗo en watata hakkilo men kam julɗo yande tawhidi mako laaɓi ka kanko ka haala tabi ha yiite ka wala amma se tawhidi laaɓa o anda mana la ilaha illallah banno en wino nane ɗo o huutinira bo tata o toratana jawmirawo tata o wallitira be tana jawmirawo o rewa Allah tan to tawhidi mako laaɓi ka o mayri dot kanka fakat o yahani aljanna kam laɗɗum tan foti o tokkiragal yiite to oɗo waɗa kabayiraje ɗe limti bana jeenu bana gedde ɗeɗo ɗo foti o tokkiragal yiite Allah yangitamo dede fodde gedde mako ha hefanamo boofi may ɓawo ton wurtinamo nder yiite may yaramo ha weedu feere ɗon ɓe yaha ɓe yiiwamo kusel mako lora fuɗa ngam yimɓe yiite wulaɓe ha kusel may timma sam Allah wi kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyaduqu al-adab Allah wi yimɓe yiite ɗo ɓe yangititte kala nde
nde lare maɓɓe wulidi timmi be kusel pat Allah mi wattitina ɓe laral gongal feere be kusel gongel feere ngam ha kusel je Allah waddata may bo metta yangada ɗum ɗo ɗo ɓaawo to wurti ɗum skelet tan Allah yarama ma wongo feere on o yiiwe annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en fiha ma la aynun ra'at wala udnun sami'at wala khatara ala qalbi bashar annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en ɗon ha nder saare aljanna ɗo mbelenga on je yitere fu meeɗan yigo ɗum ha duniya kuje boɗɗe be belɗum nder aljanna ɗon nder aljanna ko yitere meeɗan yigo ha duniya ko noppi meeɗay nanugo ha duniya ko ɓi adama meeɗay joɗa imagina himanuma baɗo bo exista kanjum woni nder saare aljanna holli en ko woni nder saare aljanna daɗi hakkilo ɓi adama daɗi hakkilo ɓi adama joɗa ha duniya ɗo heɓta kanjum ibnu abbas wiyata kala ko woni nder saare aljanna Allah limtinta en wiyata en coofol njumri coofol mbal coofol ndiyam ɗum ɗo ɗo pat ɗum ɗo ila ha nder saare aljanna Allah wiya en ɓiɓɓe leɗɗe ɗon ton ñamdu colli caaɗi ɗon ton gertoɗe caaɗe ɗon ton ibnu abbas wi ko Allah limtinta en ɗo pat ɗum inde tan inde may tan on Allah ɗo yecca en nandi be inde kuje duniya ga en andi ha kuje duniya kosam en andi ha kuje duniya mbal en andi ha kuje duniya njumri en andi ha kuje duniya ko wiyete ndiyam en andi ha kuje duniya ko wiyete fruit en andi ha kuje duniya ko wiyete gertogal caagal se Allah ewnani en inde may be inde ko en andi ha duniya ngam ha en hima seɗɗa en heɓta amma haqiqa may no woni ɗo hakkilo ɓi adama yotta heɓtugo se to yahi laari tan haqiqa may no woni hakkilo ɓi adama yotta heɓtugo amma Allah ewnani en be inde je en andi inde on yaadi be inde amma haqiqa may yaaday be haqiqa kanjum to hunde banniɗo tilimde ɗon nder saare aljanna hani ɓi adama heɓɓana ɗum elana ɗum suklana rewugo jawmirawo subhanahu wa taala ha nasta saare aljanna ɓurɗum nema ha nder saare aljanna ɓurɗum teddugo ha nder nemaji aljanna yigo jawmirawo subhanahu wa taala yigo jawmirawo subhanahu wa taala Allah je tagi en waddi en ha duniya ɗo manguma ko Allah wi en wasiya kursiyuhu samawati wal ard ko wiyete kursiyu ɗo modi ɓe wi ha babal jawmirawo sigata kosɗe mum oɗo mari korwal laamu mako ha o joɗata to jooɗi bo oɗo mari babal ha o sigata kosɗe mako to jooɗi bo oɗo mari babal ha o sigata kosɗe mako babal o sigata kosɗe mako may ɗo kanjum on kursiyu kanjum may ɗo Allah wi yaajugo may ɓuri yaajirka asama be leddi fu enoy jawmirawo may mangu mako foti enoy teddungal mako foti hakkilo ɓi adama yottay heɓtugo to ɓi adama wi tefan hakkilo mum sawta ɗo misalu teddungal jawmirawo misalu mangu mako to a faami ko wiyete kursiyu ɓuri asama be leddi fu yaajugo may a andi oɗo ɗo o tilimɗo o tedduɗo o mawɗo o kuleteɗo se terɗe maɗa dimba jawmirawo subhanahu wa taala banniɗo yimɓe aljanna yiyan mo ɗo ɗo nema ɓurduka ha nder saare aljanna plafond nema ha nder saare aljanna yigo jawmirawo yimɓe nder aljanna bo yigo jawmirawo ɗo ɓeɗo mari ɗum e tappare tan moye fu dede fodde daraja dewal muɗum ha duniya larata jawmirawo woɓɓe feere ɗon yidata be jawmirawo fajira be kikiɗe woɓɓe feere ɗon fajira tan yidata be mako woɓɓe feere ɗon kikiɗe tan sakitiɗo ha nder saare aljanna yidan be mako kala asawere fu nde woore yande jum'are pat ɗo ka yimɓe aljanna pat yahan faada jawmirawo yida be mako ñalowmare jum'are ha lahira kayre ɓe wiyata yawmul mazid Allah wi lilladina ahsanu lhusna wa ziyada wa ladayna mazid Allah wi lilladina ahsanu ɗo wodani wo'iniɓe alhusna ko ɓuri woɗugo woni saare aljanna wa ziyada kanjum woni laarugo jawmirawo subhanahu wa taala Allah wi miɗo riska mumini en saare aljanna wa ladayna mazid min ɗo mari ɓesdari ɓesdari may woni laarugo jawmirawo subhanahu wa taala annabijo sallallahu sallam wi yimɓe mumini en saare aljanna to ɓe yahi ɓe laari jawmirawo ɓe yiidi be maako ɓe gi'an jawmirawo amma ɓe filitittako mo hakke mangu jawmirawo e teddungal maako yimɓe yi'an mo amma filitittako mo huuɓida andida mo hakke mangu maako moye fu laaran mo dedey fodde dewal muɗum yi'ata mo darɗe muɗum yiyata moye fu dedey fodde dewal muɗum ɗum ɗo ɗo woni nema makka annabi sallah sallam wi to ɓe yahi ɓe yiidi be jawmirawo kamɓe yimɓe aljanna se ɓe gejjita nemaji ɗi ɓe heɓino ha saare aljanna fof ɓe yejjita ɓe ɗon no nder nema jawmirawo wiya ɓe hoote ɓe wiya minin kamin hotata to ɓe hooti ha ciye maɓɓe
to ɓe yiidi ɓe jawmirawo andora ka ɓe yiyata Allah ɗo se ɓe ɓedda woɗugo ɓe ɓedda jalbugo ɓe ɓedda yaynugo to ɓe hoti ci'e maɓɓe rewɓe maɓɓe wiya wallahi on ɓeddi woɗugo ɓe wiya onon ma on ɓeddi woɗugo to ɓe warti ɓe yiidi ɓe rewɓe maɓɓe yi guese maɓɓe annora way kamɓe bo se ɓedda woɗugo nda ɓe ɗo ɗo woni nema aljanna nema timmata annabi sallallahu alaihi wasallam tindini en pamarum no aljanna woni o wi en potoji ɗi ibgo e kangeri poto be kangeri mahol be kangeri ko andi pat ɗum kangeri debbo ma a dara a lara mbosam mako no doggirta ha nder iyam a dara a larta ha yeeso mako ɓiɓɓe ha nder saare aljanna derke en ɓe mañatako ɓe naywatako an may a naywatako moy fu derkejo naywatako mañatako ñawatako ko ndey ɗo nder nema bo ka timmatako ha foroye derɗiraɓe ɗo en giɗa ɗum nan hani ɓiɓɓe adama tiiɗa hani ɓiɓɓe adama ñorana ɗum darana ɗum gurdam ɗo ɗam pamaram masinta annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen gurdam ummatore makko pat hakkude duuɓi 16 yago 17 a maayi ha to bo taban ha foroyi ko waɗi en sañjata ngendam pamaram be ngendam tedduɗam mawɗam ɗamen limtiɗo pamarum ha nder nemaji aljanna ɓi adama ko mari haaje fuu o wala haaje umma o yaha o serva to numi ha nder ɓernde mako ni ɗum wari ha yeeso mako ɗo servi pat déjà prêt à manger o ñama tan ɓinguel leggal to yiɗi ñamugo branche leggal may jippata wara tawa mo ha o jooɗi to oɗo jooɗi ma wara ha ton o teɓa to oɗo waali bo leesa tawa mo ha mbaldi o teɓa lora ya jooɗa ha babal mum ndiyam to yiɗi yarugo banni o yeli ha ɓernde mako ni o tawa ɗo jooɗi déjà servi ha verre o hosa o yara verre bo je kangeri or ɗo ɗelka plaji je kangeri or fourchette be ɗumani pat je kangeri or ɗo ɗelka jarendi nder sare aljanna lu'lu wal marjan kuje pat ɗo jalbita ɗum ɗo ɗo woni nema aljanna pamaru may ɗo may ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen to en tokki wasiwe mako o wasi en ɗo en jahan sare aljanna ɗo direct to en gaɗi aybe en ukki dow gedde en luuti ɗum en lori en tuubi Allah yafane to goɗɗo mo waɗi ɗum waɗay shirku mañi tuubay bo ɗo bo foti o yaha o nasta sare yite o yangite dede fodde geddal mako foti bo Allah yafamo dede daraja tawhidi mako yaramo sare aljanna o yaha hisa almuhimmu ko en famata julɗo marɗo tawhidi lamdi ka dabata ko ha sare yite ngam majum en habda en laɓɓina tawhidi derɗiraɓe tawhidi meɗen laaɓa to tawhidi laaɓi ɗo ɓi adama ko tokkiri nder yite tan mi wurtugo ota aljanna jawmirawo subhanahu wa taala yaafu en Allah yaafu saroji meɗen jawmirawo yaafu modiɓɓe meɗen Allah tabitin de'ende ha nder lesdi meɗen Allah waɗu en nder nanoɓe konguɗi boɗɗi hutinira ɗi jawmirawo waɗu en nder jeeyaɓe maako salihi en jawmirawo waɗu en nder ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam yaktoɓe mo yakta qur'anu yakta sunna jawmirawo waɗu en nder hajanoɓe diina huwanaka jawmirawo hawru en ha sare aljanna banno hawriri en ha ɗo ɓe annabo en ɓe saydiɓe ɓe nulaɓe jawmirawo yaafu en boofi meɗen yaafe ɓe juttingo dow moɗon wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakallah khairan.